senna Umar hakke ko Allah e teddungal e mabbe hakke ko be nyaadi kon nelaado sallallahu alaihi wasallam makani be hadith selludo nyande go be seni tay nelaado andi sonna ben no marno tan special fi kambe nelaado ka be yota be lando question ji tay be jodi nelaado yewtude be hibe landade question ji be yodde be jala kambe sonna ben ndo na kanamo ko be fo okka dun do dey ko nelaado ton okka dun do lay yawdo yandugol sonna ben yodde jalen ha Allah dandu haray no hulbeni nam jonnon senna Umar naati baybe konki sonna ben fu mo kala bumi hinyade mo biti wobbe nyam dirti ka wonno don huli nelaado jadi baybe yiko sonna be wadi kon après senna Umar maki nelaado kon dum wonno nge jalde andi so sari ka goddo anati to yimo jala moja senna Umar wi kon dum jaloton nelaado maki ko be sonna be do hari dum fu be wolde be jalay be dum anno jonnon anati to mo kala mojjintinike huli pottitike neike senna Umar ni onon on hulayla min ne ano don lammin haro ne anaki nelaado sonnabe nelaado maki yabna al-Khattab ko yu Umar ibn al-Khattab be maki wallahi ma laqiyaka ash-shaytan salikan fadhan qat illa salaka fajjan akhar be maki wallahi Umar ko marda mirin kon ko yimbe ben ko yani ko hulbinida ko nafi kulol bandiyagal kono ko Allah wadi ko mirin e ma be maki shaytan ha hande on fottali e lawol harada ƴetti yani o ƴettali kanko shaytan lawol o anda an Umar da adude gol lawol non sina o sela gol lawol o dabba lawol go jonne exemple si senna Umar nangi yahugol Fuuta Jallo don andi route national on ko goto ka si be fokkiti yawgol mamu hara ko route national on be woni jokkude shaytan no duwa yawgol mamu ma shaytan no duwa iwde mamu arda Conakry lawol gol ko gotol o taway ko yo rew ka burure o mo'ina hore makko lawol kono o wakkilaki fottugol senna Umar parce que o susta senna Umar ko hadis mo nelaado maki wonde ma shaytan simo ardude e lawol senna Umar no ardude e gol lawol shaytan o nyobboto o rilto o yotka lawol go o rewata don bural mabbe kambe senna Umar radiyallahu ta'ala mi yewtino be ko ngari ko tawata ko be wiete ga islam hay ko be woni star be ben ko be do aden andude fi mo wallahi na fi zobe balon tun wona fi fijobe basket tun wona fi yimobe tun ko be do aden andude ko be moƴƴini yani ko be fewdo be wuruno kon say gurdam fotuno wallahi alazim nam senna Umar radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu fi wata en duddin en daroto do fi ka hadisaji delaado sallallahu alaihi wasallam yewten non joni be wondi e nelaado be walli nelaado be nafi nelaado ha nelaado sallallahu alaihi wasallam fe'ini e yewtino ko honno kambe senna Abubakar be gerdi ha senna Abubakar laami duubi didi e lebbi seedaaji be fe'ini jonnon wiwden ko do non senna Abubakar toddino senna Umar be maki simi feƴƴi ɓayi onon sahaba ɓen min ni yon suɓa goɗɗo yo laamu on o wi on mara laamoto ɗon on anda ko hombo suɓato ɗon inni mi suɓano on mi suɓaniki on Umar senna Abubakar maki ɗon ɗo jon noon senna Abubakar feƴƴini senna Umar ƴetti présidence on ɓe ƴetti yani kingdom on ɓe wonti le roi joni en andi biographie senna Umar seeɗa haysina buyi kono en faami joni ko hombo woni Umar jonno yewten ko honno ɓe laamuri e wi taw ɓay senna Abubakar toɗɗi keɓe be arrobe maki Abubakar mi torike ma ittanka laamu be do seedi e wujjaabe laamuji din ka wi'a imata ko kadi ka be maki ta fawangal dongal fi hondum wallahi hibe andi kala laami do leydi kala bobo ma hayani hay ko bikkun hay be hebete be yeso sa wattanali yili a rondoto bakkatu mabbe be wonbe detournugol jawle hande lagine do nyaama ma innen tun peiji din fu ko bibbe aroyobe yeso ben parce que enen ko altinobe laamagol ben ko ben bonni avenir men on enen hande so yisukabe no immo yalta ya uko kandi ando ya mayira ni wallahi ko parce que lambe men arambe ben be fewano be gollano sina dum bibbe lagine ben ko dono be jodagol janga dabba golle so ko problem mola naado senna Umar ko du wonno falaka jonnon tay fere ala senna Abubakar maki mi anda wawo jogagol o do position pour ma an Umar mi tata ba fes on say karab min dingol senna Umar be woni khalifa be remplacer senna Abubakar as-Siddiq bayimbe ben ari jonni be kongol wonde mo kala votani be joni weltoribe be seni ka julirde wadugol khutba en ala jette khutba fo parce que khutba no juuti mojja kono tawa e khutba mo be makuno on kambe senna Umar e maki ko onon on ande wi wono bay senna Abubakar subi kebe wobbe arno ni e ono nyaadi o ko duma joni so lamini o do waray do jama on fu ma o lettayme senna Umar barka khutba mabbe no tawa e ko be makuno ka khutba be maki onon yo yimbe faame wondema min hari mi do nyaadi yimbe ben fo woli mi do nyaadi benni hande den nyaande nde wonti newande e hore kala joma goga e hore kala lo'udo haray mimmi do newanimo be maki jonno nyaande den ko ne wodani ko kala tonyowo be maki wallahi kala tonyodo goddo men sedata ha mi itta hakke tonyaado nge makko kala tonyaado men sedata ha mi jattana mo ha mi walla mo hetta ko tonyako be maki doftelan tanke mi do dofti Allah enelado musibbe julbe
ko lando hombo hande watta discours mum o wala nay dido kongudi tanke mi do dofti Allah e nelaado doftelan si tawi tum mi yeddi Allah e nelaado fala taqata lakum alayhi wota on doftolan hande kadi premier khutba mabbe on be wadi dum do karabbe dingol joni senna Umar be laamike sahaba be go maki kana lil islami umman wa aban hatta mata Umar be maki l'islam har no marno nene e baba ha Umar fe'ini har l'islam no marno nene e baba sabo hari sa wi ko a juldo ko e ley kongol senna Umar wonata li ko Allah dali kon sida ley kongol mabbe goddo watama tonyude premier point mo waten sunu gol do senna Umar baybe laami ko kambe woni la première personne neddo arano yobugol bibbe jibinabe bobobe hande addo Allah fo kon to na lawadde dum he be ko be jogi kon fo ka l'islam be jetti ko jabe ma accen kono bayne julbe ben joni en ala jangude en woni tun dabbugol khalis ko dum wadi piiji buyno mankani ko senna Umar woni neddo atido yobugol bibbe jibinabe be wadi luwa wonde ma kala bobo entado be yobaymo ha heba duubi wonoy don ha nyande gobe seni hibe jinda senna Umar ko be laami kon fop be walayno jindude jemma anda Madina ko honno yimbe be wuriri parce que be andi Allah landoy to be dum do yawmal qiyama be marno gardi kojo go sawtobe kono kambe makko be walayno jindude be ndara be jento baafe yimbe ben si goddo no wullude yi'ay do piiji buy ko be nani tawa ko batti ko be jindata kon ko dum Allah nafiri be naam aranun dum be jindi be nani bobo no wulla nyande go baytay be yobay bobo ben ko don wonde be nani bobo go no wulla e der suudu jamma be maki ko ayyo sonnajo danko o bobo ma sonnajo nganda ko mboni wolde sonnajo dedi be maki a hulata Allah yurmataki o bobo danko damo on sayo inni mido entude bobo on mido accintinde bobo on muynugol fi hon dum be inni parce que Umar wi'i ko yobata ko bobo be entabe ben tum muynobe ben o yobata ben do jonnon hewtalita o bobo do ka accintine muynugol kono mido faala mbuudi mido faala njoddi min kadi sina war bay sonnajo woli dum be wulli be inni ya Umar ko yo Umar ko bibbe jelo julbe jaka wonda sabu maayi ko jelo warda ko jelo accintin sabu ma wadi ha accintina muynugol hara hewtali bimbi dañande weeti tum be noddi jama on ka juulide be wadi khutba be inni ittude hande kala bobo jibinaado en yoba mo ha o heba duubi ko helli faadon joni na bobo entado to America do ko dum woni wadde Europe ko dum woni wadde konto be jetti dum kal islam jongo senna Umar andi laado ma kono Allahumma izzal islam ka andi laado to no Allah teddi antinir l'islam on gorko goto be do ko senna Umar dum jaabi ko dum wadi piiji hewdi din ko jongo senna Umar wadi naam no tawa kadi e bural mabbe kambe senna Umar ko tawno be nyamatano hakke be hulno wata Allah lando yobe fi piiji din foppe yawmal qiyamah fillama nyande gobe ka salo mabbe ka suudu mabbe justice kabe wonno don kabe nyaawata don andina ka galle mabbe kabe hodi don no wodi ani kan non palais présidentiel andi de mari bureau présidentiel dum foko islam mo ngati wadde don tay hibe don goddo go ari yidu golle mabbe tay mo mari haaju be yidi tay ko ari ko landagol ko fi dawla on fi republique on tay be hobbini lampu ma light okay on do light tay ko jama on sarjata on don ko yani ko karsini yimbe ben sodata wada dum don ko mbudi julbe ben sodata wade don jonnon bay dum don feƴƴi bay wada ari be yewti ko be yotta kon hagasi be diskiti ko be diskitata ko be gayni fuɗɗi non joni wolugol haala go fi programme makko kanko senna Umar konno be wadi be ni habbolam be dannini oya lampu be hobbini lampu mo kambe be karbirta on be ni joni e lanni yewtere fi programme julbe ben ko wolden ko yottugol ko hakkunde men ngenen dido ko programme ji men en sanzai light on parce que odo ko min karbirata mo mi sunnata yimbe ben ko karbirata kon fi enen dido programme ji men din he Allahu akbar dum do kanno tawa e numdugol mabbe gambe senna Umar radiyallahu ta'ala anhu ardahu toujours ko filamu mabbe ngu wonden en yewtay do hunde mawnunde ko wadi e ngurdam mabbe kambe senna Umar fondo be laami be yettuno sahabajo goto no wieteno Amr ibn al-As be nabi mo Misra dum ko Egypt hande tay ko on laami ton hewto idon tay jaka gol do ciangol gol andude wietengol Nil on andi ko gol fayda woni fi Egypt ko gol woni ko be awata e mudum be heba nyameteji nyande gongol dari fewgol sari il de fes gol bloki jakatangol waday dum do hitande kala hitande tay singol wadi dum do singol darike ko be yimbe Egypt do be woy wadde ko subugol jiwala baado ko dum wadi he musibbe julbe wallahi mo wi'ima l'islam teddina sonnajo o jangali o anda l'islam si en andi ko do sonna be wonno ado l'islam en taway ko hande sanani go ono inna ma gorko e debbo no fota ko islam oki wobbe occasion wolugol din halaji bedo hari ko be watta tuma kala ciangol gol dari ko be ƴettu jiwo la baado e der sare be sélectionna misjo be para Muhammad ya be ƴettamo be fero ka der ciangol be wana mo kange e piidi fop be wana mo bisuji kala ko beesen nako
on say siɓe ferki mo nder ton cagol ngol ilangol naɓorama on ngo maayi hitande kala hari ko non ngol gerdata joni l'islam hewti Égypte oɗo Amr ibn al-As ɗum ɗo waɗe tawde makko ɓe yewtimo ɓe namenen ndey ɗo ko ni min wowiri joni noon cagol ngol darike meɗen awile ko min awi ko min yiɗawi bono ɓay si ngol ɗo ngol fonctionnali Égypte fof haray maaye woni heege joni konno gerdeten Amr ibn al-As ni joni ɗo en ƴettude jiwon haɓɓomo ukko nder ton joni accetaw min nula e amirul mu'minina o lanɗo men o ɓe windani Seydina Oumar lettre ɓe naɓi Madinatul Munawwara Seydina Oumar jangi lettre o ɓe maki en laala ɓe yinni ɓe ƴetti lettre ɓe windi ɓe inni bismillahi min Abdullahi Oumar ila nili Sam aw ila nili Misr ɓe maki miɗo windade ɗo lettre immorde min ko jiya kon Allah wiyete kon Oumar miɗo windande o lettre ɗo honɗum ngol cagol wiyetegol Nil ɓe inni ya Nilu ko ayyo Nil in kunta tajri aw in kunti tajri li amrillahi haray si tawi woni ko ilirta an ko ayyo Nil say ko ilirta ko immorde e yamirore Allah ko Allah wonma ilinde haray ilu kisan fokkito si tawi noon ko ilirta in kunta tajri li amrik si tawi ko ilirta fi ko fima an ko sa décidi ila sa décidi aɗa ilata haray won ka wonɗa ɗon si tawi noon ko Allah ilintama haray ilu kisan ɓenni naɓe lettre o mondon mo haga sa willo ɗon mo ka nder cagol tan wowlo ay fus karama ko ɓe maki mo huli Allah waɗay piiji ɗin fof hulamo mo hulali Allah waɗay mo hula piiji ɗin fop ɓay ɓe naɓi oɗo lettre ɓe willoyke mo ka cagol ngol kangol busuno nden ñande ha hande ka wonɗen ɗo ngol daritaki taw sabu lettre goto mo sayyiduna Oumar radiyallahu ta'ala anhu windani ngol ha hande ngol darataki hari noon hitande kala ngol darotono ɓeɗo sen yewtama fi maɓɓe en sikkay ko malaikaɓe wonno e hoore ndi leydi tawa ko yimɓe siga men ɓe ñamayno ɓe waloto ɓe ɗanoto wallahi l'azim ina yewta kadi fi maɓɓe yani ñande go heɓe waɗa hutuba ka julirde Madinatul Munawwara Allah subhanahu wa ta'ala no waɗuno barki e konguɗi maɓɓe ɗin tawi yoga e sahabaɓe no yawno waɗugol jihad nokkugo eɓe artude e nder ko ɓe artata kon ɓe fotti e groupe bandi molanaɗo tawi si ɓe fotti e ɓeɗo directement ɓen ɗon ɓe lannayno fi maɓɓe par ce que ko hefere ɓe woni arde kamɓe julɓe ɓe ɗuuɗa ɓe armaki moƴƴa ɓe huli ko honno ɓe gerdata tawi Seydina Oumar no Madina ɓeyano e saare goo Seydina Oumar no wadde hutuba ka julirde Allah famini Seydina Oumar wondema ɓeɗo yani ɓeɗo sahabaɓe yawno ɓe aɗugol guere ɓe mapike ɓe anda kon to ɓe suuɗortoɓe ɓe tawi fello no ɓawo maɓɓe fello molnago ɓen sahabaɓe kono ɓe réalisal ɗum ɓe andali fello ngol no ɓawo maɓɓe Seydina Oumar Allah waɗi ɓe ewni ɗon tawi hoorejo maɓɓe on ko saari o wiyeteno chef ɓe on arme yawnoɗo ɓe maki ya sariyal jabal ko an yo saari fello ngon ɓawo mon fello ngon ɓawo mon Allah ƴetti voix maɓɓe o naɓi ha hewtoyi oya nani o andali ko Seydina Oumar o yeƴƴiti o yi fello ngon o ƴetti sahabaɓe o laaminoɓe fof ɓe takki ɗon ɓe suuɗi bandiji ɗin feƴƴi ɓe arti ɓe hewti Madina ɓe sifani noon Seydina Oumar ɓenni menen men heeɓi ko ngalɗini men meɗen arde men heeɓi kamen maapi min nani no goɗɗo no nodda men no inna men ya sariyal jabal min yeƴƴiti min yaalimo min yaala e goto min anda siko jinna ka ko malaika min anda Seydina Oumar ewnino ɗum ka julirde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam Allah nanini ɓe ɗum ton ɗum ɗo fof ko ɓural maɓɓe kamɓe Seydina Oumar radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu naam Seydina Oumar e hoore ko ɓe laamino kon fof e hoore ko wowɗen ɗo fop ko hulaynoɓe Allah ɓe sustano memude jawdi hay e hunde ɓe wonno conci maɓɓe ɗin e hoore ko ɓe laami kon en tant que na dey Seydina Oumar ko famete nago e Makka tum ɓe laamino ma Madina tum ko kala wiyayno ɗo la ilaha illallahu e hoore leydi Allah ndin kala leydi julɗo ka woduno ko Seydina Oumar wonno chef makko hade ɓe joɗɗin gouverneur aji aduna Allah on kala ka tawno julɓe ɓe naati hari kadi heferaɓe aduna Allah on fop ko wondata e maɓɓe ko négociation hade ɓe sustana ɓetugolɓe affaire guerre par ce que kamɓe laamino kamɓe domino on say kaka ɓeɗo feƴƴi islam yani hande tawi koma julɗo susta e ɓantude konngol nam kono hoore ɗum ɗo fop dolokke maɓɓe kadi ko seekiɗo hey Allahu akbar ko valise jelu enen marɗen hande combien de valise marɗen ka cuuɗi men hara ha joni ɗum ɗo yonali hen yimɓe men no woodi miskin ɓe tampuɓe tawata ala ko ñaama enen ɗe wakkili juldere kala en soɗay basin juldere kala en waɗay ɗum ɗo on faami har magoy har mana en sodugo par ce que ko mbuuɗi men kono noon ɓeɗo ɓe anduno kamɓe kadi ɓe yiɗunogo e aduna ɓe maki ñande goo en tant que président ɓe arno julnugol ka juulirde tawi dolokke maɓɓe on fop no tufi no taƴa tokka woɓɓe wi no taƴa tokka ɓuuri tokke 90 dolokke goto ɓe jogi tawi no walka ɓe ari ɓe leeti ka juulirde ɓe landa imamu kon ɗum leetini on hutuba on ɓe maki wallahi leetina Allah sina hunde wotere ko dolokke goto mi jogi tawi ko on mi duwa ardude julnugol juma on tawi himo seeki yo naɓimo walkugol si o hettike mi ara walla himo wuppa o yorani miɗo habbi ha o yora min ɓornomo mi ara
sinna umar ndare e hoore ko ɓe laamino kon fof ko ni ɓe wonirno